Histoire wonɗo hakkunde amen o, ko histoire neeɓuɗo. Min e makko mo wonduno, ko mi woni pay. Tawi o waɗay bandiyaagal. Yehi haa min haɓi, o soka 7 ans. Ko arti noon ɗo o tawi mi jombaama. Jooni noon mo haɓɓiti haa jooni min jokkondiray. Ɓay mi jaɓaali, mo wadde lan pression, hulɓina lan. Jooni noon a haalino ɗum hari. Parce que o ari hay ga men ɗo a waɗi semblant comme si wasi a anndaama. Sayda suuɗi lan ɗum ɗo fof ko parce que toujours a faala yo continue. Astagfirullah. Halno haalana lan ɗum ɗo depuis law? Ñaafee lan, hay mi hulu haalangol. Donc si mi faami Bili ko ɓattori lan ko sabu ma. Ɗum waɗi si lan wiide o yo sel mo o waata jokkondirgol. Problème alaa. Ɓa woni ko haalɗa kon fof ko non woniri. Fus alaa entre mon ni, ni, ni. Fus alaa hakkunde am. Ok. Hay sa sonja ɗo. Min mi géré ɗum ɗon. A faami? Mais, kala ko ma o haalanta, innu a takkoto ma ɗum ɗum. Parce que sa haalanino lan itti law, ɗowtirtano ni. A faamude? Ta suuɗan hay fus. Sa esi suuɗugol lan goɗɗum, ko seyda suuɗugol lan o mi annday. Parce que mi a sanzay ɗum mi annda a sanzi, mi annda y a quelque chose. Ok? Amen. Ça va, comment tu vas? Ah, ça va. Non, non, tu dois téléphone, là. Parce que mi anndi jaka. Ma fiya won ma adde ɗo. Ah. Comment? Ɓe ngo haalani lan fop ko on ton entre moi. Mino lan sikkude ko ɓattanunoɗa lan hara yiɗa naturellement quoi, jaka. Ko fiyargol jatta ɓe ngo wonɗa arande ɗo quoi. Histoire no entre mon depuis neeɓi. En fait, tawa nga wulata hay fus. Osa arugol haa ka moodi makko, haa ka nder galle moodi makko. Intimida mo quoi. Ouais. Ko ɗum fanna yewtude. D'accord, honnête. Ha? Ko o Salma explique ma histoire ko feƴƴi ko hakkunde amen fof, ko woni men ko fof. Ko feƴƴi ko entre mon fof ko haalani lan. Ok, j'aime ça. Parce que hade mi ɓaade hunduko, hunduko haalnama ɗum kanko o haalnima ka. O haalnima histoire amen, ɗum ɗon ka. O haalani lan fof. Awa min e Salma, o naa ɓe seegal. A faami? Min e Salma ko may nde sendata men. Mi waɗi 7 ans de prison. O yaani o randina visite. O tefaaɗo yeenaaɗo e fus. Alors que na yan, no waɗanno mo piiji ɗi fof. Mi waɗam tawa dow mama. Awa bolan mi haalna ma. Réaction on fof. On seede ma seede on. Abo mi haalna ma piiji goɗɗi, mon frère. Ayi, anndo dernier fois ma ko. Min sika bani, maɗa feeti, min lan feeti wurma. A faami? Ɗin piiji ɗon fof, mi yeyino e majji. Mi acci ɗum, tawi na piiji sewreji noon quoi. Jokki soobe, a faami? Min ko min tama, to a memana mbaawa courant. Ñande kala mi ɗuma ɗo yo. No gasa inni a waɗi 7 ans de prison. No gasa bima on fof. Bima hettiɗo, balɗe ma hettiɗo. Yer ko wala wutte fof. No nder prison feƴƴintaade. Ma dattira nande lan ko mo haalade ko. Fala ya laaɓana mbaawa courant. Jooni jooni feno ko foteten ɗo hakkille quoi, au fait. Salma selama. Sa inna selata on non, c'est que haray koye vie ma ko wonɗa fijjude quoi. A fijay woni e vie ma ko. C'est que criminel. Mi waɗi min ngo monɗa yiide. C'est vrai. Ko pointe noire ɓe rewi. Mi rewi Pointe-Noire, mi yehi mi naati Angola. Mi waɗi Angola ko yaata 16 ans lan Angola si mi arti ɗo. Affaire bandiyaagal ngal fop alaa ka men ɗo. Ko Afrique centrale bandiyaagal woni. Mo wonde façon yimɓe ɓe fop. Sa fijiri lam, a fijiri gurdam ma, a fijiri balɗe ma ɗe. Fenanaali ma de, mi alana ma. Sa inni ko ɓe nga wonɗa e timidugol ma ɗum walla piji gono ton walla aɗa yori o rek. A yiyay ko yaltata ɗum quoi. Ɗum no fop mer ko mi alana ma. Hay ɗum ɗo ka sa yi mi comporte ni côté ma ko parce que, bon, du coup, min hari yettima comme nene goto, baba goto quoi, en fait. A faami? Mi natama yawdata ko gera, ma yawda ɓaawo goɗɗo goo. Amin ka dernier message. O message kono kanko yo anndu lan nani hakkille. O desinduɗa ɗon, lan desidi baba ɗum. A faami? Film ko ka fen fof. Mi yalti. O wasi kawni an dala, kanko bonɗina. Faami? Willante de. Problème. Faami? A woni bienvenu. Ok, merci. A faami? A woni bienvenu quoi. Si ka gorko, en gollindiray quoi. Ko hombo ɓuri wonde gorko enen ɗiɗo. Mi hollete ka paykum quartier. Ka a fuɗɗiɗo bandiyaagal, ka bandi saleté quoi, en fait. Na a vrai bandi. Problème alaa, en ndaaray quoi. A faami? Mi hollete ka boboore. Ne ɓan ko fuɗɗiɗa bandiyaagal, ka bandi saleté, na a vrai bandi. Mi hollete ko hombo woni vrai gorko, ko hombo woni vrai bandi, si Allah jaɓi. Ah. Eyi, Birahim. Na, boobo. Eyi, Salma ɗo explique ni lan ko wondi mo kon kanko e goreejo an on. O goreejo an mo woni jokkude lan ɗo fiyo mi selu. Yamsu. Mais tawi o haalana lan, anndi min fayda goɗɗo si mi yiraali mo, ko mi selirta mo ko ma mi yiran mo boneeji gono toon, mi wata mo qualifié malgré que hay so ɓanginani lan ma o masani lan ha, mais so haalanali lan réellement ko waɗi kon, wata selirde goɗɗo ni toon quoi. Mais o anni lan ɗo say mo maapi, mo wulla et autres. Mais ɗum noon o fait ko waɗi ka passé hari mi jombaali mo. On faami? E taw ƴettu fii kon ko feƴƴi ɗon, o waɗa ka hakkille makko. On faamude? Kon ko feƴƴi ɗon, ko feƴƴi. Min min seedata sabu ɗum ɗon. Sabu kanko e on no ɓe wondiino, anndi tun goɗɗo paykuyaagal ara e on tiga, e mentalité on tigi on no fanɗi et autres. Donc, kono duuɓi ɗin towirta noon, ko noon anndirta piiji goo ko waɗɗa ka passé ko erreur. A faami, mo duɗɗaaki o yuwotaako. Donc, du coup, taw ɗum ɗon bonnu mo ɗum a fus. Ko hedditii ɗo kon, mi géré. Parce que min hari mi anndaa on ɗon ko ɓattorii lan, on suuñorii lan fii yo mi wellu. C'est juste ko fii arnaquegol lan, e essaya même hay ƴettugol lan ɓe nguwan. E autres hari min mi anndaa. Ko c'est juste ko fii arnaquegol lan, essaya même ƴettugol lan hay ɓe nguwan. Mais ɓay mi anndii ɗum ɗon jooni, itti hannde haa yeeso, Salmata bonni ɓernde makko fii ɗum ɗon, min mi géré sella jam. Min on ɗon mi hollay mo ko mi woni hombo. Allah moƴƴi e moƴƴinangol. Amin. Hiɗo mari hakke. Ɓay hannde ka fewnduɗen ɗo, wonaa mo kala nanata nani nani, sakko hiya. Ronka tewtagol. Sa yii o wii ari haa ka suudu mo, min eɓɓanii on min fof kono on faamaali. Piiji buy feƴƴi. Mo gasa hara Salma ɗo waawata on sifanagol ɗum ɗo, min mi waawata on sifanaade. Min nata tun, miɗo weltanii on, miɗo weltori on. Ɓay min ko mi ɓurno hulde ko fii tangal dewgal hen. Kono alhamdulillahi rabbil alamin. Salma neene. Naam. Ko e weltano moodi maayo. Ruttaaɓe laaɓangol. Ko werni dewgal ngal ko laaɓutiral ngal, giggol ngol, e yurmeende ngal. Si ɗum ɗon no toon hedditi kon fof aray. Nani? Sella jam. Na weltanii ɓe buy neene. Fayda ko ɗum waɗi haa mi tawi suuɗugol ɓe ngol. Seki moƴƴanaa lan, parce que tampinii lan haa.